Ko ngal wi'i, "Man taraka al-ma'mura", mo accii ko yamiraa kon, himo yamiraa waɗugol goɗɗum, o accii ɗum, o waɗaali, woni non ko o ronki waɗirgol ɗum ko yejjutugol, maa ɗum ko anngal anndugol, maa ko faljugol, lam yabra, o hisata, o daɗata, o tertataake, ɓoggol ɓortaako ka daande makko, illa bi fi'li, sinaa waɗugol ɗum. Be o wi'e yo o wattu ɗum, yo ɗum ɗon wi'ataake ni jooni awa o yaafaama. Ko be o waɗa. Ko yamiraa waɗugol kon. Si nama yamiraa, haray no farli. Tawata no farli waɗugol kon. Si on tigi waɗaali ɗum, haray ɓoggol ɓortaaki mo haa tuma o waɗi. Wa man fa'ala al-mahdhura, mo waɗi ko haɗa, ko toŋa, wa huwa ma'dhurun bi jahlin aw nisyanin, tawa le kanko himo jogii nganto, himo ngantinori sabu anngal anndugol. Ko ɗum defi mo waɗugol ko toŋaa ko. Maa o yejjutu, mo jogii nganto, imma ko yejjutugol, maa ɗum ko anngal anndugol ñaawoore nden, o waɗi kon ko haɗaa, fa huwa ma'dhurun, oo ɗoo himo jaɓanaa nganto, la yalzamuhu shay'un, huunde fawaaki mo. Ɗii ɗoo ɗiɗi hiɗi ɓattondiri, kono hiɗi seedi. Ko yamiraa waɗegol e ko haɗaa waɗegol. Ko yamiraa waɗegol kon, ko be on tigi waɗa. Wi'ugol mi anndaa, ɗum ɗon fuutintaa mo. Yejjutugol ronka waɗude, ɗum fuutintaa mo. Ko be o waɗa. Ɓoggol ɓortike daande makko, tuma waɗi. Amma ko haɗaa waɗegol kon, si on tigi waɗirii ɗum anngal anndugol, maa yejjutugol, ɗum haray himo yaafa. O wi'i, "Wa hadha al-farqu thabitun bi sunnati sahihati fi suwarin adidati." O wi'i, ko sendi ɗoo ko ngol sertugol ɗoo hakkunde ko yamiraa waɗegol e ko haɗaa waɗegol, wonde ko yamiraa waɗegol kon be on tigi waɗa. On tigi, so o ronkirii waɗirgol ɗum yejjutugol maa anngal anndugol, ɗum ɗon o yaafortaake fii ɗum. Ɗum no serti e ko haɗaa kon. Mo waɗii ko haɗaa kon, si ko anngal anndugol o waɗiri, maa ko yejjutugol o waɗiri, haray himo yaafa, huunde jokkaa mo. Ngol senndugol ɗii ɗoo ɗiɗi, ɗum no tabitiri sunna Nelaaɗo selluɗo on e mbaadiiji buy, mbaadiiji buy. Sunna on no holli wonde hii ɗii ɗoo hiɗi seedi ka waɗugol e ka woɗagol. O wi'i kono, "Wassahihu", ko ɓuri sellude kon, ko selli kon kan, "tarduhu", ko jokkindirgol, ko raɗagol ɗum ɗon, "fi jami'i suwarihi", e mbaadiiji mum ɗin fof, tardu, raɗagol. Jokka ɗum ɗon fof, kala ko nanndi e muɗum, wi'en ko non. Ɓeyno tardan wa aksan. Hara ittintinnaaka toon mbaadi goo, inne a sinaa ndi mbaadi ɗoo. Fuqahaa en noon no woodi no ittintini mbaadiiji goo, en yewtoyay ɗi yeeso. O wi kono ko selli kon, ko wonde alaa ko ittitetaake fof ko tard, ko yo jokkondir. Kama ikhtarahu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyata wa ghayruhu, wano e haɓonginnooɓe ɓen, seɗooɓe haa selira guɓe e conndi ɓen, no ɓe suɓori non, no jeyaa e maɓɓe Shaykhul Islam Ibnu Taymiya, karamokoojo Lislaam oo ɗoo Ibnu Taymiya e woɓɓe goo. Wonde mbaadiiji ɗi karamokooɓe goo ittintinni, ɗi duwaaka ittintinneede, ɗi ɗum ɗon fof ko gootum, woni soggande wootere, ballangal gootal, laawol gootol. Henndu wifu ndun ndu naɓora fof. O addi misal, o wi'i, "Faman salla", famin dhalika, no e ɗum ɗo, "man salla wa huwa muhdithun." Mo juuli tawi ko tayraaɗo. O anndi himo yamira laɓɓinagol. "Wa huwa tarikun li rukni." O ɗo juuluɗo no tayra, o acci tugalal e tugaale julde nden, ma farilla e farilla julde nden, ma sharti e sharti julde nden. Aw shart min shuruti as-salati, ma o acci sharti goo e shartiiji julde nden, li ghayri udhrin, hara na nganto, o salo ɓornagol, o darorani, o juula, ɓay no niɓɓiti ko kanko tun woni ka chambre, masalan. Ma o salo fewtugol qibla on, himo andi ka qibla on woni ka suudu Kaaba woniri, o hucca. O acci, ɗum ɗo ko ko waɗɗii mo waɗugol, o acci. Imma ko o acciri ko tembete, ɗon kan sikke alaa, yeɗondira alaa ɗon wonde haray himo haani fillitaade. Hay si ko anngal anndugol o acciri, ma yejjitugol o acciri, haray fa alayhi al-i'adatu, no waɗɗii mo fillitagol nden julde ɗon. Neɗɗo juulitay ko tayraaɗo. O yejjiti, o salligaaki. Himo yamira salligagol. Kono o yejjiti, o juuli haa o gayni. O salmini tun, o annditi, he, ene mi juuli, mi salligaaki. Jooni e wi'e jooni, awa, jooni gasi, ɓoggol wortike ma, daande ma nden hisi, ɓay a anndaa. O ino waɗɗii mo fillagol. Ko non mo juuli tawi mo wondi e soɓe. Afwan, mo juuli, o acci darnde, masala, ma o acci Fatiha, ma o acci waggol ruku, o yejjiti, ma ko sujudu gooto o sujji e nder darnde nden, o yejjiti sujudu ɗimmo. Ɗum ɗo fii o yejjutu, ɗum ɓotataa mo ɓoggol ngol, ko bee o wattoya darnde wonde goo marnde sujudeeje ɗiɗi. Ma ka o yejjutuno waggol ruku ɗon, ko bee o adda darnde wonde goo waɗnde ruku. Sifa ɗum ɗo no ɗuuɗi, ko on tigi yamira waɗugol kon, ko bee o waɗa. Mi yejjitii ɗum ɗon ɓortataa mo ɓoggol ngol. Walaw annahu jahilun aw nasi. Hay si tawi non ko o majjuɗo anndugol ñaawoore nden, ko ɗum defi mo ronkugol waɗugol ko o yamira waɗugol kon, ma o yejjitu. Himo anndi ñaawoore nden ko ko waɗetee, kono o yejjita, o yejjita hara o waɗaali. No wi'irɗen non, darnde bee ko sujudeeje ɗiɗi, o yejjita, o waɗa sujudu goo, tun o immano ndeya darnde. To haray on sujudu ɗon, fii o yejjutu, o waɗaali mo, ɗum ɓotataa mo ɓoggol ngol de, ko bee o watta on sujudu ɗon. Imma si tawi laawaaki, o yiltitoo, o moƴƴintinna mo, o sujja mo. Si laawike, tawi o naatanii darnde heednde ɗon nden, ɗum haray ko yo addu darnde wonde goo, ndeeɗaa nde sujudu gooto woni e muɗum, o bugoo nden ɗon, o adda darnde wonde goo, o lontina nden ɗon. Ɗoo ko ka waɗugol. Amma ka woɗagol, o wi, "Wa man nasiya", mo yejjiti, "annajasata", soɓe, "fi badanihi", no ka ɓandu makko, "aw thawbihi", ma no ka conci makko, "aw jahilaha", ma o majja soɓe on, o sikki ɗum ɗo na soɓe ni, o annda ñaawore mum nden, jaka ɗum ko ko soɓi, kanko mo sikka ɗum na soɓe, o juulida e muɗum. "Fala i'adata alayhi", o ɗo fillitagol fawaaki mo, ko ɗum ɗo ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Woɓɓe no ittintinni ɗum ɗo. Mo yejjiti, tawa soɓe no ka ɓandu makko. Ani boobo no lewnunoo e makko, ka ɓandu makko, ma e mo jiiɓunoo soɓe, kono o yejjitiino fes. E waggutu on darnane tun, julde nden darnane tun, o immo o juula. O annditoya tawa o gayni juulude, ɗo o fillitataako. Ko noon si tawi soɓe on ko ka conci makko woni. Ko noon si ko ka nokku ka o juulata ɗon, ko ɗon soɓe on woni. Si tawi noon o annditi e nder julde nden, jaka soɓe no e ngol concol makko ɗo. Si tawi himo waawi ittude ngol concol ɗon, ha o heddo himo surri, yo ittu concol ngol. Wi'en ka kufune makko, kufune on, boobo on no lewnuno e kufune on. Ɓeyngu makko yeeti mo, ha, awa dey boobo on lewni o kufune ɗo. O fijiri mo ha o jooɗike hoore makko tun o lewni, tawa on hippo mo dey yahon ka juulirde. Neeɓoya o fokkita juulugol tun, o yejjita. O jiloo kufune on, o hippo. O hippo kufune on, o juula, o heɓa darɗe ɗiɗi tun, o anndita, e, Ene ko kufne mo ɓeyngu makko yeetinoomo wonde boobo on no lewni e mum, ko on o hippi ɗo. Yo ittu kufune on kisan, o naɓa junngo, o itta kufune on, o bugoo mo to. O kontina julde makko nden, ɗon ella alaa e muɗum. Ko noon si conci ɗin fof ka tawata no mo waawi ittugol, si tawi jooni ko gilet mum, ko mo aggi ka hoore kaftaane makko, ma e hoore chemise makko on, ko kun ɗon gilet mum o annditi jaka soɓe no e mum, mo waawi ittude kun ɗon kadi o bugo. Amma si ko tuuba makko, non o waawata ɓorta tuuba mo juulude de. So kaftaane gooto kadi pette o watti, ɗon kadi o waawata ɓortaade no non himo juulude. Ɗo dalil ɗum ɗo, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, wano arno e hadis selluɗo, ñande goo tawi mo juulude, imo watti paɗe, sahaabaaɓe makko ɓen fof no watti paɗe, hiɓe juulude. Ɓe juuli, ɓe heɓi darɗe ɗiɗi tun, Nelaaɗo ɓorti paɗe mum ɗen bugi. Ɓay sahaabaaɓe yii ɗum, kamɓe kadi mo ɓe ɓorti paɗe mum ɗen bugi. Ɓe kontiri julde nden. Ɓaawo ɓe salmini, Nelaaɗo maaki, "Ma hamalakum ala an khala'tum ni'alakum wa ramaytumuha?" Ko honɗum waɗi? Honɗum waɗi on? Honɗum defi on ɓortagol paɗe mon ɗen bugoo? Ɓe inni, "Men yii a ɓortike, a bugike. Menen kadi men ɓortike, men bugike. Men sikki jooni haray paɗe juuldetaake." O wi, "Ee, min ko Jibril ari ka hakkunde julde ɗo, Jibril ari yeetiimi wonde paɗe an ɗen ley majje, soɓe no e ley majje, miɗo tippunoo e soɓe. Ko ɗum mi ittiri." Awa, si goɗɗo e mon ari e juulugol, o ari ka dambugal julde, yo ndaaro ley paɗe makko ɗen. So tawi toon soɓe, yo fittu, o fofa haa non o juulida e muɗum. Idan ɗo, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o fuɗɗitaaki julde nden, o taƴaano julde nden, ɓaawo o anndi soɓe no ka ley paɗe makko. Ɗum ɗo holli wonde si on tigi o anndaano, so o juulidi e soɓe on, ɗum ɗon bonnataa julde makko nden. O wi ko sendi ɗi ɗo ɗiɗi. Li anna al awwala, sabu arano on, min tarkil ma'muri, ko e accugol ko yamira. Ɗum woni juuluɗo no wondi e tayre. O annditoy oɗo ko yo fillito julde makko nde. Wa thani, ɗimmun ɗum, min fi'lil mahdhuri, ko waɗugol ko toŋa, ko haɗa, ɗum ko juuludugol e soɓe. Idan, ko yamira kon, mo waɗaani, ko ɓe o waɗa. Ɗum ɗo mi yejjutu. Min mi anndaano ñaawoore mum nde, senndirta on tigi e jeyɗo mum. Amma mo waɗi ko toŋa, ko haɗa, sabu anngal anndugol, maa ɗum yejjutugol, haray huunde jokkaama tigi. No jeyaa e mum, o wi, "Wa man taraka niyata siyami," mo acci anniye korka, anniyanagol korka kan, o hoori tawi o anniyaaki, "lam yasihha sawmuhu," korka makko kan sellata. Ɗum noon korka o korka. Be on tigi anniyo, hay si ko korka naafe. Nde wonno sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Golleeji ɗin ko ɗi yoɓirte, ko ɗi taskorte, ko anniye on, ko neɗɗo mari e njoddi golle muɗum, ko ɓeri ko anniyi ko. Ko honto yeddondira, ko fewndo honde o anniyoto. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no yaari wonde ko jemma. Ko be on tigi waaloda e anniye on, yo anniyo ado subaka on juuleede, ado fajiri feerude. Woni ko korka naafe, woni ko korka farilla. Imam Ahmad e Imam Shafi'i kamɓe ɓe yaari wonde no sella ka on tigi anniyora ñalorma si ko korka naafe. Woɓɓe maɓɓe inni ado fana on, woɓɓe inni o fewndo ka on tigi anniyi, wo so tawi hari o ñaamaali, mo waawi anniya. Kono ɓee ɗoo anniye on ka. O wi, "Wa man fa'ala muftiran nasiyan aw jahilan sahha sawmuhu." Mo waɗi ko taƴinta e nder ñallal korka, ko ñallal ka o hoori ɗon. O waɗi ko taƴinta ko haɗa. Tawa noon o yejjitu. Ma ko o majjuɗo, o anndaa jaka ɗum no taƴina. Korka makka no selli e konngol ɓurngol sellude e konnguɗi karamokooɓe. Mo yejjiti ñaami, o anndi waɗi ko haɗa. Ma o yejjiti o yari ñalorma. Ɗum ɗo, yo ka o annditi wo, yo daro fewndo ɗon, yo jokkindir korka makko kan ɗon, korka kan no selli, o yoɓata kadi, ko ɗum ɓuri sellude. Imam Maliki wi kanko, o maaki kanko on tigi yoɓoyay. O ala bakkaatu kono o yoɓoyay, kono ko wiɗen ɗo ko, ko ɗum ɗon ɓuri sellude, ko ɗum woni tard, tardan fi e o qaida ɗo, wonde mo waɗi ko haɗa, ko haɗa. Tawi le mo jogii nganto ko o waɗiri ɗum kon, ko imma ko yejjitugol, maa ko majjere, ɗum ɗon bonnantamo, ara hay huunde fawaaki mo. Kono jooni so o sikki jooni, o annda kanko jooni masalan wattugol ndiyam bonnay korka. Kanko mo sikka ɗum ɗon wattugol ndiyam bonnata korka. O watta ndiyam e ñalorma suumay. O landoyo noon, "Hannde mi yahi, mi ari, pali no nangi mi ɗo seeɗa, mi yahi ɗo, mi watti ndiyam." E, an a annda mo, horɗo wattata ndiyam ñalorma? Ii, mi annda. Menen min jannga. Awa, ɗo, e qaida on ɗo ko wi haray korka makko kam bonaali. "Wa man taraka shay'an min wajibati al-hajji jahlan aw nisyanan fa alayhi damu." Fahinno e mise, e ngal tugalal ɗo, mo acci waɗɗiiɗi hajju ɗin, waɗɗii ko gootum e ɗi waɗɗiiɗi hajju. Tawa ko acciri ɗum ko majjugol, kanko annda ɗum ɗon ko ko waɗɗi. Ma o yejjitu, o waɗaali sabu yejjitugol, haray no waɗɗii mo hirsugol, e hibbugol ƴiiƴam, imma ko hirsugol dammol, ma ɗum ngelooba, ma nagge. Wano jooni, bugagol jamaraaje ɗen, o acci o bugaaki jamaraaje ɗen few. Ma o waalaali Muzdalifa few, o rewaali ɗon hay rewgol. Ma o yalti Arafa, o wonaali haa naange muti. Sifan ɗin waɗɗiiɗi ɗin, so on tigi o accii ɗum, ko waɗɗii ɗon kon, wiigol tun min mi anndaa, menen men janngaa kori. Ɗum tun gaynata de, ɗo o heɓɓitoray ɗum ɗon hirsugol ƴiiƴam. Kono, ani ɗo ko waɗɗii kon woni o waɗaali. "Wa man ghatta ra'sahu wa huwa rajulun muhrimun aw labisa al-makhita aw tatayyaba al-muhrimu, huma mutlaqan, aw qallama adfarahu aw halaqa sha'rahu wa huwa jahilun aw nasin fala shay'a alayhi." O wi noon, si ko gorko harminanɗo hajju ma umra, so buumi hoore makko nden, tawa o yejjutu. O buuma hoore makko nden. Ma o annda kanko harminanɗo hajju ma harminanɗo umra, si ko gorko o buumata hoore makko nden, kanko annda ko julɗo keso. Aw labisal makhita, ma o ɓorni conci ño'aaɗi kanko gorko on. O ɓorni kaftaane, ma o ɓorni tuuba, ma o hippi kufune. Aw tatayyaba al muhrimu, ma ɗum o urni, o waɗi parfum ɗo, ko harmi ɗo debbo wo, gorko wo. Aw qallama adfarahu, ma o penniti peɗaali makko ɗin, o herñi peɗaali makko ɗin, woni ko gorko, woni ko debbo. Aw halaga sha'rahu, ma o fembi leeɓi makko ɗin, ɗum woni gorko, woni debbo. Leeɓi ɗin kadi woni on ka hoore, ka lew ñarki, ka laɓordi. Wa huwa jahilun, tawi le ko majjuɗo, o annda ɗum fes, kanko o annda fi ñaawoje ɗum ɗo fuu. Aw nasin, ma himo anndi ñaawoje ɗe, mo anndi ɗum wattaake, kono o yejjutu, o waɗi. Ɗo fala shay alayhi, huunde fawaaki mo e laawol homɓe, e laawol Imam Ahmad, Imam Shafi'i. Mi tangini ahlu zahiri kadi ko ɗum ɓe yaari. Amma Imam Malik e Abu Hanifa, ma Hanafiyankoɓe ɓen e konngol maɓɓe goo, ɓe wi o mara bakkaatu mo waɗi ɗum ɗo, kono noon no waɗɗi mo sottitagol. Kono si daliiji ɗi ndaaraama, ndaariraama, ndarɗe fii ɗaɓɓutugol goonga, harna jingal ngol, laawol ngol woni e mum ngol, taway ko Imam Ahmad e Imam Shafi'i maaki kon, ko ɗum ɓuri hawrondirde e daliiji ɗi. Wonde haray huunde fawaaki mo, mo waɗiri ɗum ɗo, ko ɗi haɗaaɗi ɗo, mo waɗiri ɗi sabu anngal anndugol ñaawore majji, maa ɗum yejjutugol waɗa ɗi. Buumugol hoore mum nden, ma ɓornagol coñci ño'aaɗi wonande gorko, ma ɗum urnagol, ma herñugol peɗaali mum, ma fembugol leeɓi ɗin. Ɗiɗo fof, ɗiɗo jowi noon ko haɗaaɗi, toŋanaaɗi, harminanɗo hajju. Ɗiɗa ɗiɗi arani ko gorko on tun, ɗum ko buumugol hoore nden e ɓornagol ño'aaɗi ɗin. Ɗiɗa tati ko fof ɓe kamɓe ɗo no gorko on wo debbo on, wo ɗum ko urnagol ngol, waɗugol parfum, e herñugol peɗaali ɗin e fembugol leeɓi ɗin. So on tigi waɗi ɗum ɗo anngal anndugol, ma ɗum yejjutugol, huunde fawaaki mo, sottitagol fawaaki mo. O wi, "Wa fi ba'di hadha khilafun da'ifun." O wi, no yoga e ɗiɗo lintaari ɗo, e yeddondiral, kono yeddondiral ngal na jogingal doole moƴƴi. Ko noon woniri, en jantike yeddondiral wongal e mungal. Ɗum ɗo ƴettu qaida. Kala ko yamira yo waɗe. So on tigi waɗaani, imo ɗaɓɓira waɗugol. Haray ɓoggol ɓortaaki daande makko nden, haa tuma o waɗi o. So o anndaano gasi, ɓay a annda a mara bakkaatu. Kono jooni, min anndiniima ɗum ko watte ɗum nani, waɗu. O yejjutuno, o ronki waɗude, sabu yejjutugol, ka o annditi ɗon yo waɗu. No wiɗen noon, so o yejjiti janngol Fatiha, ma o yejjiti waggol ruku'u e darnde nden, ma o yejjiti sujudu goo, ɗum ɗo fof haray gasi. Yejjutugol ngol mo jaɓana nganto o yejjutu, kono noon ɗum wiyataake jooni yo tertore noon jooni ɓay o yejjutu. Haray no waɗɗii mo waɗugol ɗum.